weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to dondu to wudduru to sadela to keɗele to cilon to guijilon to aali wuuri to dulumaji demɓe to dulumaji funeɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi sa to dulumaji demɓe ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno mouhamadou ly to dungay ko taari ɗum ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie teskama e nder 24 heures tan accident ji kewɗi teskama e nder leydi he waɗi yimɓe tato wasɓe hen pittali men to leydi Sénégal ma en kal ko fatere manima ministériel woni tigui memtogol gouvernement mo leydi Sénégal e ɗo saaha joni noon teskama e nder jagorɗe kesse e nder gouvernement kesso jagorɗe nayyi hesɓe naati e gouvernement he e nder ɓen nayo noon hen goto ko gonnoɗo avocat Ousmane Sonko to leydi Mali e dow accès lawol ummade Bamako fade Ségou jihadiste en uddi ngol lawol ɓe fu dartini karuji kewɗi e autoji kewɗi transport gam ƴewde kay ɓen jolɓe ɗina karuji tawi ala joguiɓe hen carte uji taw ko carte militaire to leydi Mali ha joni to ñorode to banggue ñorone toon e oɗo saaha joni ko poɗe duure tigui woni toon hakkude dadiɓe ɓe e jihadiste en kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Ukraine to leydi Japon to leydi Israël ha to leydi Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacceren. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko gando leɗɗe laaɓaɗo bindi jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah lobri mo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldaɗa ko nder balɗe tati ceerta hen haalaɓe mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe kista fibrome dogam site rewɓe ronkuɓe sowaɓe rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawɗana ɓen worɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui on fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko ɓurno ha ala ko heddi so wonani seeke so tawi on jokkodiri hokkuma leɗɗe e nder balɗe tati docteur ɓe ma namduma an kam hol o safara mo ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo yiite leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fotirno kala so tawi on jokkodiri joni joni mbatta ñamde e yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni mo tawi oɗo saaha joni to leydi France ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie e to Dagana Mauritanie kala en tawe ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko sa yiiɗi jokkodirde mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni
ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui karƴaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden danɗo faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. محمد بوكر كروي وبسريفي حبل المنافي كيد المنافي من الدغام بنجل طاهر بسر باهر كل يناصر musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe son nani ɗeɗo daade belɗe hoto paaɗen ko toon to Butanda hono ceerno Idrissa Diallo khalifa diine wuro Butanda e ko taari ɗum kala e dendagal miniraɓe makko ko wayno ceerno Demba Diallo to Butanda ko wayno ceerno Hammad Diallo ceerno Murtada Guéden ceerno Aliou Anen e ceerno Amadou Dia en no didorno kamɓe kala eɓe ndenta eɓe tintina eɓe ciftina eɓe bismo dendagal ummal islam dendagal julɓe kala ha tengtinone almudagal dendagal bandiraɓe oɗon mbiya to gonɗon ene gondi ɗon kala saaha o yonti e kala hitande so yiha oɗo saaha joni so oɗo saaha yonti e kala hitande e ɗum heewi yuɓɓinede toon to Butanda koɓe mbiyata ismu woni tigui ñalawma mawlude o so arti ene heewi mawnede toon to Butanda juɓɓudi hikka noon ko juɓɓudi ni ko ni lelori ñande jamma alkamisa ene joofa aljuma ñande hen jamma mawninte tigo jamma mawludude nabiyu tawi kadi koye nder juma mawka to wuuro ngo ñande jamma aljuma ine wiyata aset kadi yuɓɓine jamma mawludu nabiyu e nder galle khalifa diine o woni e nder galle ceerno Butanda ceerno Idrissa mo ceerno Butanda dendagal ummal islam dendagal almudagal dendagal gure taariɗe ko wayno melgaji ɗiɗi kala melga Mauritanie
melga mali hoore ñiiwa sehil baabi jam jam e dendaangal gure taariɗe kala oɗona bisma e ɗiɗo jammaji ɗiɗi taw ko jammaji alliyankagal yettindo bataki onon ko musidɗo men sehil men hono Amadou Idrissa Diallo ko ɓi ceerno Idrissa Diallo tawte toon to leydi France omo bismi noon dendaangal diaspora e dendaangal gure taariɗe kala ɓe Mauritanie ɓe Sénégal enen bisma e ɗiɗo jammaji ɗiɗi woni ñande jamma alkamisa e ñande jamma aljuma toon to Butanda eɗen mbiya yo Allah rokku en tawtorede ɗum allahuma amina شيخ تجاني طبيب جاني حبيب هاني وصف سقامي شيخ محمد بوكر كنوي بدار فاسي لذي الإياسي بلا التباس نين المرامي Yesterday, Taburuti Mon et Demgal Pula. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehli mon qaali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehli men Saydou Abouba hono ko adi kabruji men noon jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene siftine dendagal bandiraɓe kala dendagal hettiyanko hettotoɓe jayde nde wonɓe ɗon e leydi ndi wonɓe diaspora kala oɗon ciftine kay hono conférence mo ɗaminɗen yuɓɓinde kay tawi on conférence yuɓɓinte ko toon to weedu Bosoyaɓe tawi kadi ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kalidou Sy e gardugol sokhna Aminata Guissé eɓe ɗamini yuɓɓinde conférence pattamali miijo tawi kadi tammoto jamma o ko musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ɗum noon koto toon ko toon tigui to weedu Bosoyaɓe ɗum noon ko ñande nogas e jeegom e nogas jeeɗiɗi lewru septembre ɗo gonɗen ñande nogas e jeegom noon noon ñande hen ko jaɓɓade hoɓɓe kay bismade ɗumen ñande nogas e jeeɗiɗi noon ko ñande hen tigui woni conférence o tawi ko conférence pattamali miijo dendagal bandiraɓe kala ha tenti noon wattuɓe hakkillaji men e jayande nde onon kala oɗon bisma hen oɗon namda hen kadi ballal mon guila to banggue haalis ha to banggue peeje ha to banggue kala ɗoftude présence physique kala oɗon bisma hen ha joni habruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie ƴeyɗen ko ha toon to Butanda noon ene teska kala kay ñande mawludu so waɗama on ñalawma so arti eɓe jubbina ko wiyete ismu tawi kadi ko jammaji ɗiɗi ɓe kewi yuɓɓinde jamma gadano noon ko ñande alkamisa garoɗo ɓe juɓɓina tigui mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam to juma mawka wuuro ngo ɗum ko ñande jamma alkamisa ne wiyata aljuma so yimɓe pini kadi ñalli foftade ha ñande jamma aljuma ine wiyata aset kadi ma yuɓɓine tigui taw ko mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam no kewi wadde e kala saaha kay toon to galle khalifa dino to e nder galle ceerno Idrissa Diallo dendagal guure taariɗe kala hoddiɓe Butanda ɓe Mauritanie ɓe Sénégal no didorno e diaspora kala ene bisma hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen catala biyetegal ensemble pour réduire les accidents woni enen kala ndentinen doole men ustude accident ji laabi e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde nder 24 heures woni nder ñalawma goto kay nder waktuji nogas e nayyi ɓe kolliri accident ji kewɗi kay teskama e nder jokli leydi Mauritanie kala e nder ɗin accident ji noon teskama yimɓe tata mbasi hen pittali men accident gadano noon ko ñande alkamisa nde ɓe kolliri ko accident badɗo to kilométre 38 tawi ko dow lawol bitego lawol yakare woni route de l'espoir on accident noon ɓe kolliri ko tigui felɓi ɓalal on accident neɗɗo goto wasi hen fittade mum ñande aljuma kiiɗe noon ko accident goɗɗo kadi waɗi dow lawol Rosso Sara wuuro witego El Khawara saabi on accident noon koɓe mbiyata niide puula woni tigui gasɗe gonnoje dow goudron tawi ko gaska mawka kadi gaska ka hay pano goto ala kene holira wonde gaska ka nan ɗon ko ɗum saabi oɗon accident noon hay goto mayani hen kono teskama hewɓe kam mbarmi hen on aljuma kadi sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe
ko teskama tigi to natirde wuro witengo Sangara non ko Elix kanyuma felmondiri e oto mo hinde Mercedes wadi neddo goto basdo hen fittade mum waktuji seeda walla mbiyan waktu e feccere fawi hen woni sanga 18h30 kadi ko oto mo hinde Toyota tawi ko avant 6 kanyum feri cukalel gotel ngel duubi nayi e ndera wuro witengo Bohdida e ndera muqatamo alega ngel cukalel ko don wasi fittade mudum teskama kadi lewru mayno ndu ko accident ji kewdi teskanoma ndera leydi he din accident ji lewru mayno ndu wadino fodde capande tato neddo wasnobe hen pittali men ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen concours national ngam subade kay ujunere temettati prestataire de service tawi ko janginoɓe école aji e nder wilayaji ha e nder région ngaji leydi he kala fuɗɗima aseta hanki o ngel kawgel noon waɗi ko nder noccota lamorgo gendi Mauritanie hono le chargé de mission to ministère de l'éducation biteɗo Mohamed Mahmoud Wula Seydi ko kanko kadi woni secrétaire général par intérim o waɗi tigui visite makko kay tawi ko visite d'inspection e nder yoga e centre uji kay to concours aji ɗi jubbinte to o yettima to waɗi visite makko noon to lycée arabe mo Nouakchott lycée arabe to Nouakchott Ouest e centre école biteɗo école Horma to Nouakchott Nord ɗiɗo centre uji ɗiɗi noon ene jeeya kay capantati go centre keddiɗi kay tawa ko peccaɗi e nder wilayaji tati tawteɗi e nder Nouakchott to ngel ɗon kawgel yuɓɓinte hano hannirni nayumo toon noon ko ƴewde kay holno kawgel ngel fuɗɗiri so tawi kay ngel fuɗɗima e dow jaam tawi kadi ala caɗele tawade hen e wadde kadi sidde sembinde kadi ɓen waɗoɓe ɗaftodiroɓe ngel ɗon kawgel caggal noon nde o gayni ɗiɗon visite aji makko kay o wawi huccidirde e jaydiyankoɓe o holliri noon o wawi huccidirde kay e jaydiyankoɓe e nder kuccam makko e jaydiyankoɓe noon holliri ngel ɗo kawgel kay fodde kene ɓuura ujunnaje sappo mbawi tigui déposé kayitaji men jeeya kay ɓen candidat ji tawi ko yiɗɓe ɗaftodiroɓe ngel ɗon kawgel tawi sohla hen tan kadi ko ujunere e temettata to neɗɗo mbiɗen ko ujunere temettata sohla kono fodde ujunnaje sappo kay mbawi déposé ngel ɗon kawgel e nder ujunere temettata ƴeweteɓe hen ujunere ko enseignant ji hen temettati heddiɓe ko professeur uji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe halfinaɓe ko fate nden ka kisala maaje gendi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima bateau jollunoɗo temedere capanɗe jeeɗiɗo e neɗɗo e goho neɗɗo tawi ko clandestin yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeru e nder ɓen noon tawe hen rewɓe e sukaɓe tokosɓe ɓe jontani woni ko witede mineur tawi kadi kamɓe kala ɓe paano ko tona to Île Canaries e nder leydi Espagne ɓe kolliri noon ɗum wanno ko ñande talata ɓennuɗo e nder mabɓe noon hen jeyatato tawama cellani tampi sanne bateau mabɓe noon koko panno tawi ko pana mécanique ɗum woni ko hebno on pan ko ñande tati lewru septembre gonɗen ndu noon laamu ngu waɗi communiqué hollirde oɗon kabaru ɓe kolliri noon e nder temedere capanɗe jeeɗiɗo e goho wonnoɓe e lanaka hen sappo jeeyo ko rewɓe hen tato ko sukaɓe tokosɓe woni de mineur kamɓe kala noon ɓe gaddama kay ha to kaggulade mo Nouakchott woni port de Nouakchott ɓe mbawi tigui wattede kay ƴettede en charge e nder mabɓe noon mbiɗen hen jeeyata toon tampi sanne cellano ɓen noon nawnoma entrino to hôpital e nder Nouakchott ko ɓoyani ko kadi siftini ɗon ko laana ndiyam jolluno ko fodde temedere capanɗe jeegomo neɗɗo tawi ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗayru woni les clandestins kañum tigui yuno e nder maaje kadde ɗe leydi Mauritanie ko hen sappo e jeeɗiɗi tan mbawno faabede heddiɓe kala ko hen mbasno pittali men ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena laamu leydi Sénégal waɗi ko wiyete remaniement ministériel jamma hanki o woni tigui memtima tigui gouvernement o jagorɗe kay memtima jagorɗe ɗe e nder oɗon gouvernement noon tawi kadi koɓe mbiyata gouvernement Ousmane Sonko e nder gouvernement Ousmane Sonko ɗiɗo de woni tigui teskama hen noon goto tawi ko gonnoɗo avocat tawi ko avocat Ousmane Sonko e saaha Ousmane Sonko wonno e caɗele kay e laamu kingu e laamu Macky Sall tawi koye goto e avocat ji makko ɓurnoɗo darnademo biteɗo maître Bamba Cissé on wawi suɓede kay naati tigui e nder oɗo gouvernement kesso ko avocat noon mbiɗen darnoɗo Ousmane Sonko kay e saaha kay laamu kingu ngu ha tengti noon e alhaali hakkude makko e Adji Sarr e nder gouvernement kesso kadi noon mbiɗa ene wiya tigui maître ene wiya tigui e maître Bamba Cissé e nder gouvernement kesso kadi tawe hen jagorɗe nayyi kesse pul tawi ko oɗo saaha joni naati e nder oɗon gouvernement ɓen goni hono Cheikh Niang kañum woni ministre de l'intégration africaine
africaine et des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur wondude Bamba Cissé on ko ministre de l'Intérieur et de la sécurité publique ancien avocat Ousmane Sonko wondude goddo non ene wiye Déthié Fall non ko ministre des infrastructures ko ñande nogas e tati lewru octobre 2024 o yaltuno landa makko o tawtoyi landa Pastef tawi kadi tawi o wonno koye landa wiyeteka coalition Samsakadou kala landa noon aduna ɗum ko Barthélémy Diaz nayabo o noon ko biteɗo Amadou Ba noon mo Pastef ko Thiès najo ko député to assemblée nationale leydi ndi ko kanko wonno mandataire Bassirou Diomaye Faye e saha kay dépose gol candidature ko fate présidentielle 2024 Amadou Ba noon no mama ko ministre de la culture de l'artisanat et du tourisme so tawi noon ko jagorɗe nayyi ittaɓe ha laaɓi e oɗo gouvernement kesso kay tawi kadi hay nokku ala to mbatta taw ɓen goni hono Jean Baptiste Tina kañum wonno jagogal kafinagal ko fate gueɗe nder leydi wondude Ousmane Diagne gonnoɗo ministre des infrastructures joni ko maire heddi tan wonde ko maire mo Dakar wondude Ousmane Diagne wondude Mountaga Diawo ex ministre du tourisme wondude Abbas Fall noon gonnoɗo ministre de l'infrastructure joni kanko Abbas Fall kanko woni maire mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Kolda naɓe nden ha toon to Kolda naɓe noon kolleri tigui mbiyetaki haydara kaye e nguɗo oɗo gouvernement kesso ɓe jiitaki hen koye mabɓe oɗo gouvernement moɓe mbiyata gouvernement Ousmane Sonko de ministre mabɓe goto kay moɓe joguino e gouvernement Ousmane Sonko ittama ha laaɓi kay e nguɗo oɗo gouvernement on woni biteɗo Mountaga Diaw ko kañum wonno ministre tourisme joni ko Amadou Ba kañum lomtimo e oɗon poste Fuladu naɓe noon Fuladu naaɓe noon tan namɗo kay holko saabi kay omo itte holko waɗi holko rendinimo e Ousmane Sonko kay ha wawa ittade ɓe kolliri kadi wonde kay tuggi laamu Abdoulaye Wade ha yetti laamu Macky Sall ha yetti to yetti oɗo saaha joni gouvernement meeɗa waɗede tawi hay fuladunaji goto hay neɗɗo goto e région de Kolda e jeeya kay on gouvernement so wona kay oɗo ofo gouvernement kesso moɓe mbiyata gouvernement Ousmane Sonko de ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande 5 lewru septembre gonɗen du commissariat des police d' arrondissement de Grand Yoff ɓe teɓima sagataɓe tato dattonoɓe ko fati trafic drogue nden noon ɓe nanggama ɓe jiɗino tigui wadde mbuñari woni tigui bunje policier ji ɗi beele kay enen mbawa ɗacciddeɓe ɓe mbawa yaade e koye yaade woppitede tigui woni ko wiyete tentative de corruption ɓe idi nanggude noon ko sagata goto on nangga ko sara église Saint-Paul ɓe tawa tigui mo wakki sac makko e nder sague tawama hen kiloji 4 drogue mo hinde chanvre indien nden noon ɓe nanguimo o sukoya tigui e mbadi garde à vue ko ɗon tigui o funtidiri e policier ji ɗi jiɗi funtude e policier ji ɗi bunjeɓe o formetiɓe tigui mo rokkaɓe 1 million woni million tawi ko franc CFA ɓe goppitamo ɓen mbayno jaɓoɓe ni beele kayne mbawa teɓade heddiɓe ɓe ko ɗon tigui ɓen mbiw yo addu kalis o ɗum yo nodda sehilaɓe makko o noddi sehilaɓe ɗiɗo ɓe gollito ɓen gaari noon ene gaddi saga ene waɗi 405 000 franc CFA ɓen ɗiɗo kala kadi mbiya teɓ kalis o kadi tetta o total kay on paami sagataɓe tato mbiyama teɓa eɓe tawdama 4 kilo de drogue wondude motoji ɗiɗi wondude e 405 000 franc CFA foof ne tawe juuɗe laamu e oɗo saaha joni enquête o ene jokki hen ha joni habruji men demgal Pulaar sen mbima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden koninkoɓe faggudu woni douane ɓe leydi Mali ɓe mbaɗi tigui teɓande mawde no fewi tawi ko trafic waɗannoɓe trafic e nder fleuve Niger ɓe teeɓiɓe noon ko laaɗe ndiyam ɓe teeɗi ko laaɗe ndiyam mawɗe no fewi tawi ɗen laaɗe ne jolni fodde ujunnaje 4 carton tawi ko poulet woni guertoɗe kirsare woni poulet frais ko ɗum woni ko tawa fodde ujunnaje 4 carton ene waɗa e nder ɗeɗon laaɗe hono chef noon de brigade mobile d' intervention tawtorama kañum e hoore mum opération nanggugol ɗeɗon laaɗe tindintine wonde opération ko opération pattama limiji no fewi ɓe kolliri kadi wonde ɓe teeɓima moto goto tawi ko moto mo hinde ponnoje 3
mo tricycle on motoɓe tawi ɗum kene rimdi fodde temedde tati carton tawi ko carton ngaji huile tawi ko nebam tawi ko nebam defirɗum woni huile de cuisine nefam ñamateɗo nebam defirɗam woni koɓe tawi oɗon mo tawi kadi foof ko fraude woni rewani lawol ha joni ko leydi Mali keddoɗen jihadiste en nana jokke uddude lawol hakkude Bamako faade Ségou ha tengti aseta hanki jeegom lewru septembre 2025 aseta hanki o sanga 10 heures hakkude to wite Kassala e to wite Zantiga wona oto kala suusi rewde ɗon saabu kay jihadiste en ɓe kala oto dareɗo gariɗo kay ɓe dartina ɗum ɓe jola e nder oto he ɓe mbawa visite dendagal jolɓe hen moni foof ɓe namdo pesaji mum carte mum d'identité walla passeport mum ƴewɗo kay so tawi ala joguiɓe hen carte d'identité ko fati e carte d'identité militaire gam yidde yitude militaire uji ɗi ɗum noon hollirama tigui ñalawma hanki o sofreɓe hewɓe kay nden nani kabaru kay ɓe cuwano yetta ɗon hewɓe kay ko ɗon kayriti dutti to ummino heddiɓe noon ɓurɓe sudde jamareɓe seeɗa ɓe mbaɗi ko déviation tartori kay ko ha to wite kuli koɗo mbawde kay yettade holto pano ko noon kadi teskama toon ko noon kadi teskama to ñorone ɗeɗo balle kala to ñoro ɗeɗo balle kala teskama toon ne Wuli Diaw no fewi hakkude jihadiste en ɓe e yimɓe laamu ngu fama noon teskama nana encerclé wuro ñoro ngom gam kay rende khalifa général dine diwano hono biteɗo Cheikh Mouhamadou Wul Cheikh Hama Hulla yimɓe hewɓe noon yimɓe ɓattiɓe khalifa o noon kolliri wonde kay khalifa o kay heeɓi proposition ngaji noddama hokkama peeje kewɗe no fewi guila yimɓe laamu ngu ha yimɓe joom galluji kala kolliri no tigui gam yidde arandemo kay ittudemo ɗon nawtudemo soit to capital to walla e nokkuji goɗɗi walla e leyɗe goɗɗe taw ko leyɗe ɓuuri nokkuji ɓurɗi sirde no fewi hollirama hay roi Mohamed VI kañum woni kananke leydi Maroc woni roi de Maroc kañum e hoore mum waɗima proposition gam yidde ƴettudemo nawdemo toon to Maroc ha diwa oɗo saaha joni kono hewɓe kay kolliri wonde khalifa o holliri tigui kañum de yaltani ñorode Sahel ko ɗon tigui wonata kadi heɗon heddoto e ɓesgu mum heddoto e famille mum e dendagal almuɓe mum kala e dendagal hoddiɓe mum ko ɗon heddoto o holliri kadi haydara ala ko heɓatamo so wona ko Allah hoddiri e makko hoddiri Allah dogata kala Allah hoddiri e makko ko soto wawi wadde foof ma waw tawdemo ɗon ɗum nan wadde o holliri kanko khalifa o buusani o dirata ɗon to ñoora ko ɗon tigui woni to heddoto ko tawi mo ɗon kala tawi koyi hoddiro Allah ha joni habruji men demgal Pulaar sen umima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. en keɓetima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaɓuri men ɓurtewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi Mali toon dey ene wayno taw kadi ko jeeyaɓe e Al-Jawad FLN mbi ko kayi en mbaɗi jangu taw ko fewde e honyankoɓe leydi Mali toon to leydi Mali hande dey laamu leydi Mali ngu wami pellital e hadde jawdi leydi hono Mauritanie naati toon to leydi hono Mali to gam wiide wonde oɗo saaha ɓe gona kadi e wonɓe e deƴal nde tawno e kala saaha seɓɓitiɓɓe ene jala e mabɓe ɗum noon ha tengti noon to keeri hakkude maɓɓe leydi hono Mauritanie ɗum ne oɗo saaha yo leydi Mauritanie jaggu jawdi mum ha diwa oɗo saaha toon to leydi Mali ene gandi toon hono jeeyaɓe e leydi hono Mauritanie taw ko ɓen ko julankoɓe e nder laamorgo ngo Bamako hani e nder leydi ndi e oɗo saaha dey kamɓe birkaji mabɓe ɗi koko gudda toon ɗum noon ko wawde kadi wiide wonde koɓe heɓɓe yamirore e uddude ɗin birkaji gonɗi toon ɗi guila e laamorgo ngo ha e nder leydi ndi Burundi kamɓe dey ɓe dokki taw kadi ko balɗe ɗiɗi taw kadi ko on janiyanke taw kadi ko jeeyaɗo taw ko futon to leydi hono Belgique taw kadi ko gardiɗo coopération ene wayno de ko biyete on David l'instant caggal kay ndewo bayyini taw ko article taw kadi ko jowitiɗo kay ko fewti e taw kadi ko ngakkende taw kadi ko carburant e marché noir ɗum noon e oɗon saaha noon ɓe mettini hen no fof e kaggal nde bayyini ɗum ɗo ɓe mbi wonde yo yaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde e yeccade RDC gogo gila kadi ñande talatare ɗiɗo lewru surtout ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗo nde toon to wuro ɗiɗaɓo professeur banggue worgo kiwu ɗum de ene waɗen de ko gueɗe kadi taw kadi ko wawde kadi wondi toon ko fatta kadi jokkodiral hakkude armée congolaise o kañum e groupe armé e ɗum noon taw kadi ko ngogga no fewi wonande kadi AFC M23 ɗum noon foof ɗum mbi on
ɗum noon ko e caggal kay nde ɓe jii toon to wuro ngo wonde hono mitteɓe taw koɓe martaba towɗo en ɓe ene mbawi kadi arde toon ɗum en mbawi hono ñinde ɗum no feewi haali Aboubacry ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boyti gorko mon Sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko aduddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siré Ba to moderne ha to galle makko Samassa Killinkara ka hayɗi ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 ha to galle makko to Darel Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko taari ɗum kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Ukraine puɗorɗen armée leydi Russie waɗi bombardement ji kewɗi no feewi e nder leydi Ukraine ha tengti noon e nder Kiev lamorgo leydi ndi waɗi tigui mayɓe hen e barmuɓe hewɓe no feewi hay siège tawi ko siège gouvernement Ukraine tawateɗo toon to Kiev bombardement ɗi memi ɗum bomba goto yani hen e oɗo saaha mo kalaten on siège kay nana ronti cumu ne ruppiti jeygue mawgue no feewi ɓe teskama noon ɗum ko ɗum noon bombardement ɗi noon mbaɗi ko jamma asata hanki fayi alete hande jeeɗiɗi fayi wendogo alete hande jeeɗiɗi lewru septembre ɗi noon bombardement ji mbaɗi ɓe koliri noon toon to Kiev yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men leydi Ukraine holiri wadde ko fodde kene ɓuura temedde jeetati drone woddude missile ko leydi Russie ayne mabɓe jamma hankiyo e nder ɗi noon hen temedde jeeɗiɗi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi drone systéme anti défense mabɓe wawi heɓɓade ɗum wondude missile aji nayyi ɓe keɓɓima ɗum ɓe kadi ɗum wadde golle muɗum hano hannirta ni guerre o noon guerre o ko fuɗɗi noon faade oɗo saaha joni ko golɗo woni lawol garwanigol kay ko bâtiment tawi ko officiel bâtiment siège officiel gouvernement mo leydi Ukraine e nder Kiev ene waɗe bombardé koto leydi Japon paaɗen hoore jagode laamu leydi Japon hono biteɗo Shigeru Ishiba o holiri tigui aset o holiri aleta hande o jeeɗiɗi lewru septembre 2025 wonde kay o démissioni woni o woppiti golle makko ha laaɓi e oɗo saaha joni noon mo yaara duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi jeetati o timminani tawoni hitande ko subano kay ko nomano premier ministre o holliri noon addinimo démission de kay ko pression mawɗo no feewi mo landa makko taw ko landa mabɓe wiyete ka tigui PLD woni parti libéral démocrate serani wadde makko pression kay tawi kadi ko landa laamu ka ceerna wadde makko pression kala saaha kala sumgoji badɗi kay eɓe jatire ɓawo ɗum noon mbaɗe makko pression no feewi o démissioni kay wonde hoore jagode ko noon kadi o démissioni wonde hoorejo kaɗon landa e wiyete ka PLD e nder leydi hen ha joni habaruji men demgal Pulaar koto leydi Israël paaɗen balɗe nayyi hande deggodirɗe ko Jérusalem ene yuɓɓina seppoji Jérusalem noon hewano yuɓɓinde seppoji guila guerre o fuɗɗi seppoji ɗi kewno waɗede koto Tel Aviv kono oɗo saaha joni ene wayno ko Jérusalem ɓuuri kay ummanade ɗina seppoji balɗe nayyi deggodirɗe noon ko seppoji gulɗe jaw ene yuɓɓine toon to Jérusalem tawi ɗina seppoji noon ko namdade kay dendagal otage uji Israël naɓe nangaɓe guila 7 octobre 2023 tawi ko ɓiiliɓe juuɗe Hamas nde goppitte ko ɓuuri yawde yaccade kamɓe kala e namdade kadi nde guerre oɗo dartinte saabu guerre o juuti muusi no feewi ɓe tampi ɓe lorli koto leydi Palestine paaɗen to leydi Palestine armée leydi Israël ina jokki kay libde kuɓeje tawi kuɓeje towɗe ɗeɓe mbiyata tour caggal kay ñande aljuma ɓe liɓino tour goto aseta hanki o kadi tour ɗiɗaɓo goɗɗo liɓama toon to Gaza ville ha joni noon koni koɓe leydi Israël ene jokki erade kay dendagal ɓesgu tawateɓe to Gaza ville nde ummoto ha laaɓa e o nokku ɓe mbarta patartoɓe mbiyata zone humanitaire on jeune noon tawi kadi ko leydi Palestine suuɓi ɗum to banggue worgo Hamas ko toon ɓe mbiyata zone humanitaire mbi kala jiɗɗo dandude fittade mum nde dogata kay ummo Gaza ville fata oɗon nokku musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowtaye ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawen yiide hen to banggue ndete ɓosoje ko min yimen sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓindo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on